ar nyanto joda do e Fouti Wutal boutique woni ko do e der Thiès keur Massamba Gueye Peul to rangrango woni do lawol fade keur dago sada fay galle jem do tableau dabakh maliko darido Fouti Wutal boutique addi koko hesdi pul jesner siphon lafaya jipir coton tunimuni applique chimical waxé taguet lin Pageris Gold prêt à porter tawko rewbe e worbe brodé coton dentelle arva italien tawko worbe bimi ebe jeeya en gros ebe jeeya kadi détail anti do hebde hen ko leri non mbatta ko 77 346 56 13 walla mbada 75 367 00 40 ya do be jaar ko li di nandiri diwdato yo pune dilale funage nage funage nage no war konage wala fomo kilo dali samba dado no ligo yara ibubel itani unyo benewi mini kono nan mi ko kilitan kadi ili gonda ko jeyre Allah ili gonda ko jaw Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mbada zin tan andi ko harni mi tamburan wallahi nyam ko musura mawdum alhamdulillah mi arti galle modi gey adandi modi gey yalla mi nanamo to mi andam ko ligoro ala be ndax ligoro ya d'accord konko ora ban modi rapport MC mu o mo jogi bingel ni we daysi jonnon jami ton bi mi halde makko modi ko miñam simi yewtude makko o rokka mi daymi hokka manid ngarmi tan pawmi haalam tan ha fewi no neddo haalit ha yoda ni tan modi wi kam lettere ma de arino do bi lettere ko tagge walla ko holdum nde ko kabrado no manil waya oguni en ara wayi fof be kalim kono min be jogi ya haare won elmiyam gondo do e ogo hande jok e ogo en yana haalana yimbe be no manil wayni te kadi hedumi on wawndi idi sal idi o mona garas do jakarta wilsim o wilsim konko haalani kambe fof no manil wayni on goddiran hedum hem gen haalde be gondirani te sia rep hedi be haala kom no dum do joni haal tan ko an kadimi ani ka goddiran haal tan jonon o haalni be kambe fof no manil way jonon to ngarmi fo be kala amuri andude mani aduna o fof andim ogo fof en andim sinji garba fof ne andim ani oɗo kay diwan kay a ummoto ɗo andi jimi haalandema manen lotam haw laaɓa andi no hammam toon ni nawta mum coccama haw laaɓa ƴeewa photo appareil ɓurɗo lerde poto mo namde helata walla fuuya walla gawdal walla maw so yo modum tan andi an ka dalde yan mali ko fuudu min ɗum to fuuya la ilaha illallah yi por rewi do o ga mo ronki dañ fuuya ko hollu mi mami o ga mo ronki dañ na je mi dai to letterani an to kamala lettere be gandamo hawna ka mo dañ hedami ko dabata ko hedami ay nim yidirani ay haalde gonga de ko mal kilfaado lote forhede nawe forhede ma jigi jibinda ana ma jang jibindade sina jamne wonno hen a tampara mi tampara ñen fo mi rapport welle rapport mi wonti rapport ni mi haalem tampi mo kimnu sa jabade ani hoorema nena to ma mala gama en poram tan nawara lore ma law panam hammam o facci o law ha balegol iwa o foti ha yoda ñantama yoda nawara ay min be andi ko mi jubil fo mi hilo elmi yam gondo e ogo be so mi yimi mi warat ala mbatta ko be woni
hay ko ilmi ala ilmi mo hodi Ili gonda ko kadi Ili gonda ko jeyre Ili gonda ko jawdi O wayen wonde fo Woni sitani portable mo jodot tan wada portable mo no huna wallahi mala yetti Allah huna hu kunali weldi kay no naggedi oui lengari ici là je ne peux même pas monter avec ma jupe là aïe ça va toi ça va hay so sabi de biyan war mem tam mi wi mi halim ham tam de war mem tam war memam mi anda to gummida mi anda hol an mi anda relab mi anda labani war mem tam toi moi si je suis venue à côté de toi c'est la paix que je veux avec toi je veux la paix je veux qu'on soit des amis pede ko lahar te ko lahar gila ngarda do haajun an yarona ne ko dow koyde ma yarona no fawma jungo yarona na waldayma dana nyaldayma yarona na waddayma nduko amdu nduko abturu biya pe lakar awawa yidde ko jinmi biya eden bada pe ci je n'ai rien compris ce que tu veux dire. Tout ce que j'ai compris, tu as dit yero. Mais le reste, je ne comprends rien. Ka kompata ko mbaɗa ɗo no meɗɗa ni no ko ponmami wiide ko mbaɗa ɗo no sawdu ɓohe ko ni a kompata a wawa yidde ko jinmi jiɗa kay peewen en mbawa fewde laakara Allah no wawi mayde bonde accin ma paya laakara. Toi, ne te fâche pas comme ça. Si tu te fâches, c'est pas bon. Moi, je ne suis pas venue pour chamailler avec toi. Je ne suis pas venue pour crier avec toi. Chaque jour, c'est des problèmes, tout le monde nous entend. Ça, là, il faut qu'on cesse ça. Je veux qu'on soit des amis. Je veux qu'on soit une seule personne ici. Il n'y a que toi ici, il n'y a que moi ici. On n'a que notre mari. Les vieux, là, ils ont là-bas, ils causent leur causerie. Mais pourquoi pas nous? Pourquoi pas nous? Yade naw barakam nawa kam ha bamule gubba kam gubbita kam gartira kam e galle he jala kam an ko dum jidda hankandi ko dum heddi nawde yaro hankandi natti yondema habbude yaro ha biice tan bada dum nyaayre galol natti yondema joni ko dum jidda nawde bamule gubba ham gubbita ham gartira kam do henne an sukuño an jibidina do nyiije o an mo mayde bonde foti loppude o. Toi, tu es trop rapide comme ça. Tu dis 1, 2, 3. Toi, tu te fâches. Moi, je ne comprends rien de tout ce que tu me parles là. Toi aussi. Il faut te baisser un peu. Mi wurti wuret bat wurti wuret mi Nene. Naam. Nena yerwa. Ala yerwa. Nena ramba weltare. Weltare. Feccam weltare ma hemal. Ari sango handi. Welti. Nene. Mor kalde non. Wi kam ba mo ko yid arde do nyaakaade. O wad Celia. Selli kay. Hawa minere bari min bom. An hawa holko ba mo mor warta e galle ha. Jin mami andi non ko ronade galle. Ko hewe hal ko fon sohla. Annene adde odo kabar banni welde mi halama ala ko mata sona mettinde annene bam mor adde kuccita e babam halde e mudum nyaagaade mo debbo dum don hol problème gondo hen kadi on non problème fuddi hawa an haalamane len haale gasaani hoye bam ma nene wulini wi jew ko weldum haalar ko weldum wada biya bam mo morne ardo nyaagaade hawa woppu ha hore bam ma buuba ha diwa o saha bam mo morar nyaagaade dum woni ko bam wiidema joni nene hay sino o waaw ci de bamo halde mo to ari o halde ma hol mo halda taw an
Hawa ana hade jibin tan fu no ñiber fu kay leydi an kam nene Hawa mar jidda min ko dogalam ngal yidde hen Hawa jidda min ko mi sere an kurtuda den ko dum jidda Hawa pam suuro te kam Hawa nan ko kalanta mami ko woppu kaado haala deeje moftoda bobo non so moftaaki wallahi ma bone ñamdu te ngara sada defa hirane de ngoppa haala kalanta kam haala moore haala ba mun ko anani nene mi defande ay kam kum burni wuttam happar ngom ko yaltude to paada mi ya forage ngom ko yaltude forage hawa mata forage an hol gonon kam forage andi ka wona jogoy ne kam mi wiya ko ya forage hawa ya forage ya tay forage handi leggal nga bortoma mi ton mi andina ma jibinaani hoore ma min jibinma ya lawol yalla jogi tiguyel nene ya wona a timmi debbo doti poli doole poti cikkude ala ko mbaam mami lawol nen fokki emin gumuɗa ham ɗo andani ko mettude an hono kam non ko jam mbar mo liggay o ɓiɗɗo de mor jamma mor ñalaw suhaɓe joni de batti wadde bone Girima goûter sukuñu. Je sais pas quoi faire avec celle-là. Celle-là, celle-là. Moi, si on, par exemple, toi, si on t'appelle dans la paix, là, tu ne réponds pas. Celle-là. Andani comme celle-là, Nico. An, wallahi andani comme celle-là, Nico. Ma andoy, a femme, sa femme. Wallahi, qu'on y a ko fo ma arrête. Wallahi. Voilà la raison pour laquelle que ton mari ne reste pas à côté de toi. Si on amène le rouge, toi tu amènes noir. Si on amène blanc, toi tu amènes noir. Si on dit la paix, toi tu appelles la guerre. Donc maintenant, toi, on va passer par où pour te trouver en paix? Oui, toi tu restes pas. Toi tu restes pas. Chikra wa tar yaru resi. Toi tu restes pas. Eh mi kay mad andi anangani kam de sa do e galle he. An kay Qur'an ko an tar resa e galle he. Wona ka bujonido yaro. Ka bujonido mo ma yari. Ta wona konko tan bujanida ko yimbe galle be fu bujanida njer. Sa wi issiyotam be bima yaram kala. Min non ko kalmi fo e ko banmi fof waybi kono kuudidi ni. Be mbada hen nyamako. Kono ma fof iw. Wallahi ma fof iw. Fof iwat. Fof iwat sabu ka neddo bone onon ko bone gandu don wallahi yaro anda do naati do so andu do naati mo yal to law yaltar dis-moi des fois le problème ça ne te fatigue pas on dit quand même fois so bade defa halanta xam ko defani moi je dis des fois est-ce que toi tu ne te fatigues pas pour les problèmes hol haaja mi fois min sama defa ko an halantami min ada woni nawlam ada halnami ko defan mi defa fois hol haaji may ko defan mi defani fois hande mi defani fois jango so taw ka suhunya nyamoyta ko bande en fois defa akado hajuma la ko defami moi je voulais seulement qu'on soit en paix en plus il m'accompagne chez ta bébé pour aller voir bébé moi je vais aller voir bébé reste là-bas comme tu n'es pas normal là ka goppude bébé ma galle modo inalan ba yor reste là-bas. Madame passe ara. Tout ce que tu as à faire. Ma passe ara ta wonko wawe. Ma chère, écoute-moi. Reste ici. Regarde ce que tu as fait là. Regarde ce que. Est-ce que la personne normale fait ça? Hajuma ala hen yaltayam. Saw faire fa. Saw faire. Min de passan tum jetta mi faire mada passa chomci yarade wana hande. Sami buftano yaro. Mi pass mi chonji mako ha fewi o borni ayer ha mo saho jidamo de jogi mi ferne wana hande saw faire. Regarde ce que tu as porté, c'est comme gants de bain là. Gants de bain, tu connais les gants de bain là, c'est que les gens là-bas. Gants de bain, moi gants de bain. Moi ce ne c'est pas belle. Ce ne c'est pas belle. Moi ce ne c'est pas belle. Dum do mi woppirta dum ni. Wallahi mi halnat dum goggo yasi. Dum do wallahi mi woppirta dum ni. Moi, tu parles beaucoup. Moi, tu parles beaucoup. Mabel ko ɗiɗon noddali kadi goni am nene hay goto foftata ko no gonɗa aɗa andi Allah yiɗa toñowo toñde moƴƴani neɗɗo julɗo toñata jara ni ona julɗo
eyi mbiɗa jooɗi ɗo hennene e leeso ngo mbiɗa fada jalton gisema ko addi ɗo ene oɗo alise e paɗe e bawuji o wi Mayram Sy neldi kam sehil yaro gonɗo Amérique o ilaha illallah an ba Mayram Sy an aɗa wawi ɗum ɓornade an Boubel an anani kay mbiyamu mi nawa tailleur ustana kam sona taw ko ɗum eyi mbaɗa fada jalton mi holla mon ɗum a faami joni noon tawi kam ɗon mbiɗa jooɗi joni noon o woni e haalde français mi nanani ko haalata ko kono mbaɗa andi ko o haalata ko ƴattiɗomi ko ƴattiɗomi ƴattoje bonde ɓurde bonde kala ɗo ɓuuri bonde tan o soddita ɗon omo ƴatto kam ɗum ɗon no foti won ko ƴattantoma ko woni hakkude mon o ƴattanto kam o wiyata ko kami nawli ko mi andani nawliragal famɗani ko haala ko fo haydara wonani hen gongo gilanani ko haala ko nanani nder noppam ɗi asmi ko wimo yo arɓe gone jam ɓuuri foof o sali o wi konko asmi ɓe mbawa wonde jam par ce que kamɓe nendi keɓe jiiɗi o ka non ɗo to nanɗa ɗum nene jiɗmi ko kalnan gongo ayo ko jingante ñen foof ko foof nder ko kanko woni bone o piyanguel jeesel e ley jeesel domburu anani Boubel moƴƴi Allah jarama jawna ko noon yaari jimmiran ko kaala e mo haale mo kanko ko toñowo ñen fof ko kanko sakka ko toñowo mi yiɗa cittede an ko ɓuri cittede nima citte tullay aɗa ay Boubel aɗan ko jinmi wiidema ƴeew an oto yawa yimɓeɓe minen a tampini min Boubel a lori yimɓe a lebti ɗumen a jooɗima e dawi amen minen koye dow ɗum e amen hen jooɗiɗa an jamma probléme ñalawma probléme an ko woni holko jiɗɗa aɗa ko jinmi haalandema ya won neɗɗo ay sa hande kinima ha so tawi ko nawli ko tan ƴettuɗa dondiɗa ɗum tan pawɗa ɗum e hakkude hoore ma ay oɗo mo heftoyoro ha laaɓa cercer jooɗa poftoɗa gonta ɓolla tade ko ɗum jiɗɗa wona ko Mayram Ba tan wi kam so wi kam goo yami wimo nogas hami daro e dow hoore makko ko Mayram Ba wima noon e par ce que ko nawlam somi deƴƴi tan hankanti mi wontan babba a famani ay hande temedere neɗɗo nanɗo ko guuri e nder cuuɗi mumen ko kaltantama ɗum an Mayram Ba ne haalnima ko wonni ko wurde e nder suudu mum est ce que o haalnima ɗum aɗa andi ko wuuri anda tawi o walata ko fiyede ha bone naata e makko so fini wayno wona kanko ɗi kanko ko haalanma ko an ko ɗum mbatta ko jiguima ko ni jigma saɗa wawi guddita hakkille ma o saɗa wawi guddita hoore ma ne mbaɗa hen ndiyam gona neɗɗo a faami an holko woni nawligo an Boubel holko woni nawligo aɗa roni nguɗo nawligo tan fayi ɗum e hakkude hoore ma hay goto nanta galle o so dande neɗɗo nanama ɗo tan ko an asimi fo e wonde nawle no way fo kañum kam ne yiɗi jaam an noon bone fof koye ma uufi ko woni probléme ma wadde ko wima ko ɗum tagma wadde ko mbaɗɗa ko ma yi ko dañɗa hen min ɗampi wallay sa yiɗi nanga haajam yo bone hen an e bone ma hokkam temdere mi yewoya oɗo bawuji Mayram Sy ɗi gonmi ustude haajam yo bone hen aɗa wawi ɓornade ba Mayram Sy ma la a darani Alizé mo neldi kam o e paɗe ɗe an e bone ma mbima gili gonɗa ko kaaɗi gili gonɗa ko jeere kajja an holko woni probléme ma hakkude ma yero gogo Yasin aɗan ko jinmi andindem kaala yero yero ko wattami ko welani kam de mana ara galla men tan omo rewe joom gallam mo suusa resde lembel suusa resde lembel ɗum ko hamani hanko ko nden no wodanimo a yejjiti yero gila dañi lembel ha joni minen komin mayɓe ɓe gubbaka jamma e ñalawma subaka e kikiɗe Boubel nana ŋaaɓi ngal ɗo kunugal tan ene wulla hay goto nanta asimi kam ko mum ko haalaka kala biɗo asimi fof o diwa o ñakko e dow mum kogo Yasin mi tampide yero kañum kaaɗi makko ɗi ko dañi oɗo lembel ko hay goto wawa joni kadiam mi haalani ɗum joni an ka kullo lembel comme kulɗo kay hay goto yiiɗa resanede lembel lembel haydara ala hen kadi tampinam horo tampinam omo forsa oɗo o suwa taw ɗum ala e haqqille mum ni waɗa feere haw nana ɗum e haqqille mum e ɗum ɗon mi yiiɗa ɗum ɗon haale makko tan an tan ko ɗum tan kulla hen ɗum ɗon tan guilo Mamoudou finde tan wima lembel nani
mi yiɗa ɗum no mbawɗa waade hirde ni mbiɗa andi a mayat tan kono taade ɗum ala hakkille makko kam o fonno tan ko yaade ko woni haaju makko kadi ko gonnuɗa hande ɗo yoomi de koko yasin ɗum ɗon naate haqqillam he ko ɗum nanguma ko ɗum ɗon de nangi ay kajja nan an hayti jeeyede e groupe amen he minen no min mbawi wonde jambareɓe ni an min jaltinte e groupe amen he an yeɗo ne wiye o yo stressé an taw hay ɗum no o wi tan a yomiri ni nden kay so addi mahra o mayet koko yasin ɗum ɗon kam mi yiɗa ko ɗum tama ɗasdirde ni mi yehi lawol moƴƴi mi salminaɓe he jara an mi suusama hono ko kajja wuli nawligo la ilaha illallah akam so gorko ma o nawliri a mayat gilli gonɗa ko kaaɗi gilli gonɗa ko ƴeyre Yasino heɓa no gurda gandum tan kam Yasino hakkille mum fof nene ma mbeɗa woƴama no gurduɗa e galle ma o hakkille ma ala hen bebbe billahi haqqillam nene ma saabu Yasinam kangal goto tan muusi saka hangaɓe tan wadde nan anani yere buuɓe kam ko hanga ɓen kam ko ɓen mi anda hol kaaɗi mabɓe to mbatte qualifié mais ha joni kadi mo gaddanma mo ɓuuri hawnade kangaɗo civilisé kangaɗo kalo français haal hande kangaɗo touba hande mi fintan ɓoftima ha ɓandam laaɓi caddu mi wuttam mi haalnani ɓe to paamide hande ɓe gandanen ɗo hande kay journée ko ɓe ñallata ko lemade ɓe jeeta kam awa oɗo bone oɗon tampide no gurɗo min mayɓe ɓe gubbaka oɗo asimi oɗo buubel e oɗo yero minen komin mayɓe tan ɓe gubbaka mbima min kam yero kam sa haalimo tan jiɗami ko tuuti tellement no waɗata mini yero boni needi yero hangam min noon asmi kam no wawi yero ni min no jaaki min ene hulɓinide gilo naati oɗo galle mbara ɓe ndeeƴi kanko e buubel holto ɓe ndeeƴa sel buubel koko runki tan o wañi tan ko yiide yero e asimi ne dardi walla ne joddi ala kanko kay waɗama ko tan ko ɗum so tawi tan o soynima kamɓe ɗiɗo ɓe joddi so tawi tan o yahani caggal huɓere wonoto ne ŋabde kulgagal mo waya tan o fuɗɗima kadi goggo Yasin mbeɗa sohluma kaw baba galle mbeɗa soh komin mayɓe réunion caɗɗi ngala sima ngala maɗa yera kañum nene ko yera ɓe andi ko guuri yera kañum ne yo yewtide mo ko Yasin min ko hunde wotere jinmi andude min mi anda fo holto asimi nanni oɗo ɓiɗɗo walla holko mennima ɗum ɗo nana hulɓino hon ala wona ɗum ɗon Yasin haala magguiɗe gotel noon kadi ne woodi Yasin asmi nanani yero hay nokku ana majjani gorko yero hay so woni ɗakkatiɗen yero ko gorko asmi no laaɓi machallah asmi ne yiɗi uurantede min no woni noon e galle mbimami suur mabɓe ndu faari kay taw ko natti fittude suur mabɓe ndu kanko fittata o fobir o waɗa cuuray guppol kam ala journée comcol makko so ɓoori tan o heñoto wuppo o fadata comci tuñuɗo rendinta ko laaɓa teɗe jiitamo ɗo kanko wona neɗɗo contotoɗo omo kanko min meɗa andi tan kankam amo wawi dewgal ay no woni ɗon de mbeɗa yiyatnoɗo saahaji so yera ari ɗo andi yiyata kam Sidi ne va pas à l'école jooɗo haɓata d'histoire ƴeew hay so yera d'histoire Yasin kanko fof wonde ɗakkatiɗo mo waddu hen ha waɗ apaisé yera ha probléme wasa yaade anani kono an noon yera anni buubel probléme tan kadi welani de gorko de yiɗi ko ɓurɗo e ma fof de ɓuramo anni gorko kadi ko ma funte te asmi kañum aɗani kam ɗon ko for asmi defo ko ɗum de woni caɗele de Yasin mbimami minen komin mayɓe ƴeew buubel yontande makko asmi noon wawi defte ayno woni ɗo nde min sagam tan ko yo naata wañ anani anden Sidi yo naata wañ ɗum tan wawi defu kam on wawi defte so Allah on wawi defte buubel caɗele mum wawa defu subaka foof o yanta mine Maymuna ko mamin badde président wi Maymunam mi wona e welna mi ar kodde yelam ya walla o yala ya min mi wawade ummul kam nde wonno kam ɓe ɗiɗo kam Allah ne wadde ummul kam sa so yontama tan wallatmo kono hay ɗum ne min somi yontama jinmi ko jalto aɗa andi tan no gandirɗamo ni safani sukara komin mayɓe mbima ɓe gubbaka anani kangaɗo so bonini tiiɗi hoore tan anni buubel ko bonɗe te ko tiɗɗo hoore gandu tan Yasin ɓe yurmoma wadde ñalama hande saabi miijoto mo yallani oɗo Yasin hande ɓe ceerata ko e lawol goto ñallu gilli gonɗa ko ƴeyre gilli gonɗa ko jawdi o wawi hen wonde fof woni janide kugal wi ko kañum woni jeew
jeew ko waawi hen wonde fof kiliyero ene poori kiliyero ene poori